familles, 1000 problèmes. Fini dani no be atri majuno be. Trois familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la be yadi be. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami. One combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida mi naulirtake. Oh mi seretake. Tampere gili ari. Oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala. Oh oh. Ada urang-urang musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Sera de mono, kono dole jeli sernive. Wota wadam ne, biddi dam wota wadam ne. Bingel nena, wada wadam ne. Nyeri mbali gisene sini nyamde. Jojo. C'est. Simule. Sam papa. Kunyamda munduda. Fatima to ngomi do. Komi jiilaaɗo en même temps ɓerdam nde ne ƴeefa. Mbiɗa ko pali o. Par ce que ɗeɗo bali fof mi haɓata arkille. Kala ko ñamda fof tutat. Ñam fof ɓerdam nde ƴeefa. Ɗum ɗo gila mane fuɗɗema. Hanki jam fof mi ɗanaki. Joni kala ko nguurɗam ngul ta uudi ɗum tan tawi comme Jean parfum tan tampinta. Ɓerdam nde ƴeefat to ngomi ɗo en. Joni Fatima ƴeew aɗa matten kam mi yaha. To paɗa. Fatima ƴeew s'il te plaît. Fatima oppo mumpo no ono condition ka o yede Sofia nangiri wuri jaw. So moppima joni a yi ewro bagage joni a tournima gaɗo joni a yiɗama toon a yani joni. Hoɗum paabotom. Yo. Holi ngenange wuli. Amadou mi namnake mi nangue wolgi yo nangue ɓomdi. Amadou an ndeke ko ndiwotoɗa goyo galle haɗa diwa haɗa doƴƴo foof haɗa wolla yimɓe haɗa gedda haɗa bifto ndeke ko Sofia woni bonɗo woni ceerdowo o woni joguiɗo o ɓurguel mu keet hina ren ten wuro ngo te ɗo rondinen fewani de mi haalnem ɗum noon. Bukari Sofia waɗi kayti e kewe gallem kewe cam kayti. Amadou Sofia ko ceerdowo Sofia meeɗa haala hakkude yimɓe ɗiɗo jokkere enɗa serdat tan ko naafi guere tan woni kosɗe Sofia. Mi famani de vraiment mi famani kalta ko haalna mi fama. Amadou an wadde ƴewndaki Sofia ni ko gon koko woni e galle he ala tan mba haaldata haala jokkere enɗa te kala ngol dawi dawata ko jeggoyaade musiba ara yottinabo galle. Fatima ƴeew aɗa ko hollum oppam tan mi yaha oppam mi yaha. Non awa yede mi haɗani ma yaade. Ma yaha mais ni ko oɗo condition kam wa woppudema dans 5 conditions. Tu m'énerve il faut mi yaha oppam mi yaha wayi. Non si andini mi haɗani ma yaade oɗo condition no jarta nangel wuli ko ala e beddaji so ɓoy seeɗa ma yaha taw nangue jippima seeɗa mais ni ka je peux pas te laisser tu vas partir comme ça. Faut rester tranquille seulement. Ala fof no mbawɗa wadde han wasi yaade oppam mi yaha somi yettimo. Awa wayi yaade Sofia ande oppo tiɗɗo woni kadi so wiyama hunde kadi jaɓ kadi. Fatima ɗum ɗo ko simple pali oppam mi yaha. Mais andi ko simple pali mais ni ka wa yaade oɗo condition ñaa jetta taw yimɓe fof puɗɗinma guide yiɗa ko yimɓe darma e lawol. Tu m'énerves wallahi tu m'énerves. Il faut rester un peu. Après, tu vas partir. Donc, tu là, ça peut être du hier, ça peut être mieux, on va me douce et nyaga. Fatima, mi fadan hay Fatima. Hey, Sofia, tu es way. Tu es kunte wa o pour manjarani. Dum tan Fatima. Mi da holum? Ka tu Sofia. Fatima mi da. Chuwido. Chuwido. Atira Clément. Fatima mi kom reedu mi da holum an. Ka reedu Sofia kunte wa o pour mo condition jarani im fondar mai lawde. Non, wa wonti.
mi so waay Sofia ko weltade so waay ka cuwiido wallahi ka cuwiido kaziido Fatima mi wona reedu Sofia kaziido parce que ɗum ɗo kalɗa ɗo ko fof ko borom reedu tan no heɓata ɗiɗo affaire aji non joni attiren hakkille ma ka cuwiido joni jor place mi wona reedu te noon ɗo Sofia toɓɓini galle o wallahi ɗum moƴƴani merdi way ƴeew he awa kam ɗo darna haalanto kam waɗi dalil a haalnat kam tawi Sofia wonmo wadde walla wonko waɗe nder galle mbiyami Sofia waɗi ko naggam Amadou tawe yeyta e nanata e famata mi haalantama hay dara Bukare he argay Bukare ala argument sa jogin argument kalnami mais ala argument a ferat wona gongo an Allah hunat ko an fenat wallahi ko an suusi Allah ƴeewe kanɗe peeje ƴeewe tan koye peejo an hoɗo gonta reedu an homo waɗatma ɗo reedu o gal ko wona ko ɗum an a fiilataka a reedata a jebenta an ka dimar mbiya ka reedu Bukadi ya sunu ko pamina ko wonani c'est quoi ton problème toi koye mbaɗa o foti yaltundu o saay saay wona woni ko wadde peeji moye peccode mum bel ma hedde ɗo e nder galle ya sunu ko pamina ko wonani ma buftin a heddata ka galle hede am jasta bufa buftina bo pa lahara to ko pamina min de aɗum wat Bukadi ya sunu Bukadi dégage ici o saay saay poɗɗa yaltin bima ya sunu walanta dégage je te dis wallahi menen yalta ko wotem tawtuma nder suudu hede ya sunu ya sunu ya moƴƴi nen mo haydara subhanallah kuy t'as dit mauvaise nouvelle Ok. t'as dit mbusu si haala ndem An manuma aɗo nadde suuda mbaɗa hula haalande darda ɗon signé yeeso t'as dit ko kala ko mbara dikkantami en ijam ko tagi mi tikkan ma man kalta ko moƴƴani walla feewani wona jame men de enen ɓiɓɓe ɗum wona jame meɗen na jam wona jame de allahu akbar reedu Sofia la ilaha illallah jomiraɗo joom bawɗe ndu reedude kala ɗum tabite woni hanti kam minen kam min jortimo ɓumdu jaygo la ilaha illallah muhammad rasulullah ƴeewe tan no bone foti ƴeewe no bone foti he haalde yam goppa ko mbatta ko an man mbattuɗa ɗon naade aɗa meha aɗa signé ko woni ko Sofia ko heeɓi Sofia ko reedu hol waɗi Sofia a reedu hol baɗam reedu allahu akbar oy miɗa haalande oyam massa feeram yo ala massa oy massa oy massa oy woy kay wallahi woy kay bar allahu akbar kay allahu akbar hoye feere men kay ko feere men boni enen fof ya latif ɗum tagi miɗan haalen ndem la ilaha illallah muhammad rasulullah oyam yo no boni massa ganduɓe ko bonande o hay mama on o dawa hen tan wiyaka reedu koni Allah jooma Allah jalla yo ndu reedu bon jalla yo taw ko ɗum fenani jalla yo taw ɗum wona goonga ya Allah ay dude son woni goonga lan wayta fuste tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala
Oi. Allah akbar. Ya Allah coba. Oi. Oi. Edo sukabe serabe mono kono dole jeli sernive woto wadamne biddi dam woto Ma non Fatima ko mi alwa ya di ni non mi wona reedo Sofia jol place gondeja hankadi jol place gondeja hanandi jo mi hadani ma yadde jol place gondeja kaptuwi buka do hen bulkadi buka hala sanso tu yam kom cowido Sofia reste tranquille s'il te plaît ça va aller t'inquiète pas ça va aller t'inquiète pas ça va aller Jongo he. Andi ko jin. Kana xam gon. Gonda koy toñi mi wala. Je ko gonke. So nan ko ngumur halen ma. Jongo ma. Mi ñagi mi sabi Allah tan. Mi wona do yene berdu bi jinmi ko kalna xam gonga daña baraji. Gongo welani de. Kon ko gongo kalen ma. Yeyi ko min nan Sofia e Fatima e Bukare be kala. Kanko Sofia mo lojo don. Fatima hebiri anke ka reedu. Min affaire min buri hawdi. Ko reedu ko cowi. Abdourahmane wadi Sofia re. Do e galle. Donc une solution. O biddo jibintaake do. he an ko portame hada wadda damay galle janen de ko dum Abdourahmane sayi mi fodi ma medduma damal gal jenen mi da halde dum to bere nena dum tay pod mam gaddu mam ga wi alhamdulillah rabbil alamin he Fatima woto fontomi modo porɗam poɗa ha gadda ɗum damal galle jan haɗa wawi wi alhamdulillah ɗum koni kono fit wi alhamdulillah rabbil alamin ha pala mi halam ma ko kewi ko wi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko woni Abdourahmane min tourna ta ga mi tourna ga mi hala directement parce que to ngolmi do ko keñudo Sofia ko cowi a felat wallahi ko cowi wallahi billahi ko cowi Mbida? wallahi nen Allah Je ko jida Abdourahmane wona dum min kalduno bene makko. ko kaldune Abdourahmane. Ha? Kanko wande ko min kalduno. Kono nduure wona do no jibinte. Ko kaldune mi Abdourahmane. Reedu no jibinta hedo. O ko yidi halde non. Wallahi dum. Il y a quelque chose qui cloche. On ko bawlate ko samdam. Amadou do dari. Amadou ko ne wade galle he kati. jeew enen ka en tiertane musib do kay ñan foko musib Amadou o musiba meeda wadde do e galle he Amadou. O musiba gondo e galle meeda dañde do en wona ko ndesami do ko. jeew accu kiram madam an ma kiram hangdin mbiɗa Sofia cowi dan ko cowi a weltima walla welta wolle ko cowi mi wonki nenam ko cowi an hoyima noon min andi ko haali kam do ko fof giri suba ko wino mo ya tan o yira tan o defi tuudo yo tuute caggal to no attinde min nandi won fof posé kam question pindari mom ngandimi ko debbo cowi do wonde alhamdulillahi rabbil alamin o jomiraɗo yettama billahi mi weltima noon weltare kay ha o ren san kay to gonɗen ɗo kay toppiten mo tan ndenen ɗen mon feewi ko ñamata ko yarata ko fof ndenen mo Amadou gila nden ha joni mbe rewe mon pimnel ende yen piptude mi haali hami tampi enen fof kay en kaali min kay mi holi man min ɓuuri heppu yon fipto Amadou heɗomi goppuɗon kam nder mi woni hen komi bonɗo komi ñaaɗo komi kirowo hunde fof mi nani mi jaɓi Amadou bone waɗi Amadou musiba waɗi Amadou min hoto paami hoto kuccumi jeew Amadou ko waɗi ko kewi ko waɗi ko woni wadde ɗum haaltaki
Amadou o yam Amadou min kay ko musiri mini mi meeɗa ɗum dañde gurdamam Amadou Sofia ko reedu mbiɗa jeewa he kalɗa ko woni Abdourahmane waɗi Sofia reedu ɓurejo jeew wona gonga a ferat billahi wona gonga jeew jeew honneɗo haaldiri ɗum o bonne ɗon haalam haɗa am no o bonni min jiɗanɗa kadi musiba comme Allah waɗi ko cowiɗo est ce que halantamo probléme o lawol goto sukka hang ɗo joni kay ɓayde Allah waɗi ko cowiɗo miɗa ande wonta yaha ma jooɗ kaydi ko mami gére ɗum kono somi haalima no joni waɗi avorté walla hang si a haali gonga joni no mbatten après min kalɗo ɗum wuppiɗa tan min mami réglo heddi ko anayi mboƴ kewɗo o fof noon hande meeɗa haal ko moƴƴi min jiiɗimi ko sa gabbi dow noon mbaɗa dal mbaɗa seesa gadda e makko seesa kala ko yiiɗi mbaɗnama ɗum tan jiiɗimi so ko weɗi Sofia ko ɗum weɗi kam ɗum accu ɗum e junggam heddi ko noon gandem haɗa jogui sens tan o daña cuurel dewel wallahi so dañi dewel ka innirami et puis faranma ƴeew ɗo ha galle kam a yaata e leydi seesno min ƴettat heddi ko yaade wuuro men min ƴettat kognal a watta ɗum ala watta kognal a wiwa yaat jeew accu kalta Amadou ko min ɓuri dañde ko muusimi e gurdamam Amadou guila nden ha joni werreyo mon Amadou mi maayi mi lorli jeew est ce que gonga kay mbimi Sofia ko reedu Amadou Sofia ko reedu non jeew a felat wona gonga a haalani gonga Abdourahmane wonde Sofia jamma e ñalawma eɓe leldo jamma e ñalawma wiya wonta reedu jeew imno ya jet bagay ma ya la ilaha illallah Abdourahmane waɗi Sofia reedu Abdourahmane so neɗɗo ina yiilo saay yi jaggoma te Boukary mi ɓooyi ɗum haalande Boukary noon Boukary ina sali kono min somi yitere saay meɗa anni eyyo ay ɗo ko ɗo ponɗa idora Amadou an kam mawɗo haɗa andi boobo beele funti ha heeɓe ko boobo mbiɗa de o ko ceemeɗo o wona boobo joni Amadou ɓayde min komi ballano ɗum saabu Allah ɗum haɗimi daw ɗe balɗe fof koye programme ma goni hay hande ɗum haɗimi daw miɗa yiilo ne keɓi ɗum hakkille mum mi humana mi seera keɓa debbo ma kono ɓayde ko kiram namɗa hen Allah jarama min mami cooɗe hen ha laaɓa tos ko saabu Allah tan mbata hen kono ɓayde noon jiiruɗa ala probléme non arga e joni hakkude ma Allah tan hakkude ma Allah e juuluma haɗani ka joni sa humini tiisa baa homo yiyata ceerata hakkude ma Allah tan enen tan e jiidigal hakkude min kay wona ka namni aysi dewgal humama ha seedeji kooti arnoɓe kooti ha dewgal suydi yeyi balɗe ɗiɗi balɗe tati Abdourahmane ko ɗum bayal haɗano oto naat toon balɗe ɗiɗi en tati en sirani mbeɗa andi mo gondunomi o Abdourahmane oto waɗ tawi ko ballal kay wonde ballal haaƴ kono ballal hammoɗa fof Abdourahmane ƴewtin hoore ma Amadou an ɓuuri andu min e bayal min jiida kono ɓayde noon ɗum way yo goppu ha dewgal huma si dewgal ngal humama jewten ha pamodiren ala ɗo kay joni ko enen tan goni ɗo kadi heɗen mbawi famodirde min meɗe jaaɓe faamodiri haalnam tan Amadou yo goppu tan ha dewgal huma so ngal humama jewten ha piɓen pamodiren kasi ala adda Abdourahmane la ilaha illallah way Allah yo Allah Amadou watma Allah ko Amadou watma pourquoi pawɗami ɗum ɗo Allah non Abdourahmane karmuɗo Abdourahmane salte o Abdourahmane bonni gurdam Sofia way to Amadou noon ko mimi mi haalima ko mbinoɗa kam ko fof Allahu akbar jeew ko mbiɗa ko ko woni ako nanmi kallade eyyi mi haalni ɗum fof Amadou ay jeew boko kalanda fof mbiya ko kaari wi mari kama yanto mbiɗa ko jongo ma wino ko noon de mbimomi wona ko kalanɗa ham ko laaɓanima ko kalɗa ko wona gonga ko gonga kay waɗi ko kulata wona hulde an a yoɗo probléme gonɗo ɗo Amadou no way wulde ni hoore nde ganduɗa ko heeli
Njada bida ko jongo mawi. Ay jeo. Neɗɗo yo jogor secret. Kuɗaɗo jas neɗɗo mo gandanɗa hoore ma cokatagal tan caay sayagal tan wonre galle min kam fami mat fof ɓuurimi jaa fami mat kam meɗe yanna Sofia liggueɗ ɗum hina mu wurta tan sukke mu tan hay wi ɗum tan laaƴo nomi paɗamɗe tan laaƴode wak neɗɗo wawi woybo hoore wawi fooy jam bugal affaire sauvage no mbaɗuɗa ɗum an joni ko al ɓuuri jokkude joni bukara ko an teddinano debbo natti teddin debbo ko an fawno debbo dow a natti neddin debbo an bukara no battani jomi natti famidema de jikkuma ko wallam de o say kuɗaɗo o kuɗaɗo ko différent o an min cikkumi an aminɗa e Sofia an an o sigi yeehi hirma haalana ko ganduɗa ko wona gonga won o feera won reedu Amadou wonde mo duuɓi annabi nu meeɗa ɗo tuut o Abdourahmane human ɗum heccaki tan wiye ɗo ko reedu jaa an ko ala so taki décide joni a fundi change jikkuma o meeɗa koccuɗa ɗum panna kam laakala on jikku mi andiranima ɗum de wadde émilie rew ko mbatta mo émilie wayna anda Sofia ko jungo maɗo jibina mbimami ala secret ala haydara o probléme waɗi ndendami ɗum ko yimɓe fof il faut mi haala ɗum Amadou ɗum mi wawa wasma haala ko tagi mi haalanta ɗum Amadou mi arwano ni yooɗa haala no yooɗa mbiya Amadou min mi nani walla mi yii kono ko jongoma na noon a bonni a woni erreur de kam ko an ɗo walla mi ko min kay ko jiɗɗa an junjurno tawani kam nder suuda kalanɗa kam haɓaro min kay mi yettani komin wima noon garmi ɗo namnitimami ha laaɓami jantumi less kalami Amadou joni ko kulta hen wallahi wona kulkul wona ko cikkuɗa o min komin haalanma no laaɓi ne selli min ka gueɗelam ka ɓinguel nenam ko dañmi fof walla ko jiimi fof ɓuri foti arde mi haalanma harma nande banggue goɗɗo wona sehilaɓe ko ɗum nafnira so neɗɗo haali nayi hunde walla yiyema hunde haalanma kono ana forani yaade mbiya ko jonggo ma wi ana waɗi ɗon erreur wona ka kallanɗomi minne mi wawa ɗum moftude il faut mi randa ɗum e Amadou saabu metti ɗe wona min tan Mamadou Soir soni ko cowiɗo ko mbawɗa min andude Sofia taki gandumi ko haalata ko ɗum peeje peccorɗe waɗata hina ma waɗa manipulé hina ma haɗen pour yo hedde ɗo nder galle he gonaɗo ha ɗum mooma ha diwa ha doƴƴo sa buftinake nder mum wallahi ma a hoy Sofia ay so wona ɗum ko ɗo mayat galle ɗo taw ko ɗum kañƴa yiɗe a maya ɗum an mende fof ko ndewra e owlo cukalel aɗa ma ko ele sukuñoni ko wonni ça c'est quoi ça même joni noon coktagal ngal joni gal timmi a monima hen nahna a nani wima ko reedu nangam hen looƴo hen tutkinoɗo ko onon pewji ɗum onon pewji no complot mon mbino wasa wonde reedu onon pewji complot mon ha Abdourahmane resimo no resimo ne wona reedu sabu kanko gorko moko mbaddere suur goto ndu reedu de jeɓentake ɗo ndu de Allah jaɓi wona ɗon oɗo jibinamo ko onon defi gosimo so defi gosimo on ñamata o fotde hay goto yaratama ɗo o de hay goto yaratama ɗo ndu de jalla yo ndu waɗ avorté jalla yo ɓinguel ngel maayo reedu sibkote an ka baɗɗo mo fe mo be la bukata an ka bonɗo de mi bonani kalme ko ñaganta Sofia ɗum ɗo jaɓatamo hande an waɗi cohluɗa yo galle o fus Fatima nduɗo o Amadou wonde mo duuɓi kewɗi hay feere hay wonda ko Amadou joni noon si woni ɗo han reedu o musiba jogorɗo fusde galle est ce que haɗa mbo way bukata an ka bonɗo de ana wona ko barke nege neɗɗo no yima tan aɗa yaka tan ne explication zéro an no mbawɗa ñagande ɗum no Sofia ko jungo mon jibina ko e jungo mon mawni ko ɗo resa nder galle o wona jamuɗo ƴeew ko mbatton ko de ala ko mbaɗa joni daragal pottoɗo ni a haali ko kalanɗa joni kay ka ruddude kabar joni yaltu suudam ko mbiyata ɗum kabar mbimi ya yaltu a wawi jaggude secret kay yaltu tan walla yaltu jewani kaldam yaltu suudam ɗum koma jewani hen kañum ko ni way a haalnanmo hunde o yaha wima ko kaari wi wona noon neɗɗo kay so haalnimo secret walla haalnimo hunde aɗa wawi haalde tawa nanani inde muɗum ko neɗɗo niɓɓiɗi nde jew betti kam de jonguma min kay gallo mburu mi fusta ɗum de hen min mitina mboɗo jooɗi ɗo allahu akbar a pari wadde défendre Sofia nduɗo reedu de kam tawi tan Allah hin en yiiɗi tawi Allah hin kam yiiɗi jallade yondu wat aborté son hoorima wat aborté wat jungom nder reedu he mi awto ɓinguel ngel wedde yo ngel geeƴ eyi ndu jeɓentake ɗo de hanko ɗum ñagata Sofia mami ande bugaran ka bonde de ana wona ka barke de wonem anda e heɗumi am kastina haalande ma an uru jikku mum jogguɗa joni o woni ko mum jogguɗa joni a watti lelele joni le ka gawlo pata laakata to an c'est ça le mariage c'est quoi ça
Fatima mene ma halaka mim ya fa lakar mene ma halaka Fatima oro bon avote mbiyata min ko mi debbo jum surma nen to so oro jong ma nen to ami jana ala jam kanyum cimino bingel al nyaago non Sofia wat avote ane ka bonde ana wala ka barka an woni ma nyaaga na galle o jam an woni nyaagan to galle yombo yorto bundu jayngol sabu Sofia kala feeji do gon reedu wallahi Fatima du reedu kala don feeji tabi nganda galle o ko nder bundu jayngol mo roñi te dum hay an ma dum na wala do bunde ceng parce que onon pewji dum onon badno complot mon ha feewi so yuppi to koy mon ana mojjana wala ka barke tatien grat ne pas bon wil do hayat hor mu fan ko ne hayat Sofia oro bido jibna mo do galle an ka bonda wala ka barke Fatima tak rabbidi ko yok juuti ko wallahi sa rena ko Sofia wallahi ma way ngoy ha hew batta ngoy Sofia asase alhamdulillahi rabbil alamin nina mbami yid o kurko debbo ne ha Allah wadi hande woni cowede wallahi mi weltima miɗi ñaago yo Allah reenam reena ɗum reena cukalel ngel ha ngel dañe dow jam so tawi tan ko gurel baɗam abude to Gabon o dañi tokor tawi kadi ko dewel mi innira Fatima fedde yiɗi Moustapha Diallo to Gabon noon kamɓe fof noddat ɓe ngara ɓe tawtere wallahi neɗɗo wawi huɗo daña debbo moƴƴo cukalel tokkosel aduna fof no yiɗi ɗum keɓa ɗum haɗa fijira haɗa yenna haɗa ƴatto ha yaha cukka he noon mbano rawano sukkundo jomum temi haalanma ɓe sukaɓe e mawɗo wawi jogo par ce que toɓe nawatma to so mawɗo yeehi toon artata toon korko tan wawi toon yamana fo darada daña doole seeɗa yiƴama tan waɗa circulé normal mbawa e jogo vraiment abrahama nano min mbaɗata tawi tan sewde yoore ko min mbaɗata a faami tawi noon ka cohluɗo bone hakkude men bisimilla ma haydara kulme ma tous a wona ndiga ka zéro haydara wonani Sophie han yonta hande sa jamma indi Sofia nde wukkinde de wukkit indi Sofia nde Sofia min difti ɗum addi ɗum ɗo a faami a galle so wonani min a andata Sofia a wonani min a yiyata biteɗo Sofia haal je walla deƴƴa en tout cas omo safimam vraiment omo safi ha way debbo mawne de gacce ma kalata de hakkude aduna fof debbo mawne mbiya ina weeti a hersi a jaasi kono ɗum ñande fof Amadou tini ɗum ma ɗum wonko haɓni e mum tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni